Tigi. Alladhina ya'kuluna riba. Naam. Ɓeen ɓe ngannduɗaa ɓe ene ñaama riba. Riba noon, naam, ko ziyadatu fil muamalati bin nuqud. Neɗɗo ñamlu ma 1000, naam, saɗa yoɓa joɓa 1100. Ɗum wiyetee riba. Naam. Wal mad'umati fil qadri. Naam. Neɗɗo ñamlu ma muudo gawri, saɗa yoɓa joɓa muudo nifga. Naam. Ɗum wiyetee riba. Naam. Awil ajali, walla kaalduno ɗen ko taske. Naam. Jooni noon, eywa, taske ari a addaani. Eyyo. Aha, noon ngannda. Naam. So tawi ko haa mawlude, yoɓata ko 2200, aɗa kam waɗa intérêt. Naam. Eyyo. Ɗum wiyetee riba. Naam. No keesuuji ɗi heen, so a yii mbayni. So a ñammiima 100, so a yii 100 nawɗa joɓata. Naam. Ko intérêt. Dagaaki. Naam. Allah noon wondaaka laamu. Laamu waɗi intérêt, kono Allah wondaaka laamu. Naam. Allah tan. O wondaaka laamɗo. Naam. O wondaaka miskiino. O wondaaka gawlo. Eyyo. O wondaaka labbo. Naam. Kanko ko ɗum tan. Baɗɗo ko waɗi ko boni, o nanna ɗum jeyngol. Naam. Alaa kees laamu, alaa kees neɗɗo. Woƴaaka. Eyyo. Tigi. Goppuɗo ko wi ko. Naam. Jeyngol tan. La yaqumuna, ñaamooɓe riba. Naam. O wi ɓe ngummotaako e goble maɓɓe. Naam. Illa kama yaqumu, so wonaa no ummorto. Allazi, on, yatakhabbaduhu, mo fukki ɗum, ash-shaytanu, seyɗaane, minal massi, e memgol. Naam. Neɗɗo janoowo no wayata ni. Naam. So yani leydi, so ne ummo no wayata duymi, duymina ni. Kanko on, oɗo ñaamoowo riba, yawmal qiyamati, so mo ummo ko noon ummoto. Naam. Zalika, ɗum jippori. Eyyo. So a yii Allah wi jippini ɗum, bi annahum, sabu kamɓe, qaalu, eɓe mbiyanno. Naam. Ɓe mbi, innamal bay'u kay mislu riba, njeeygu kay e riba ko gootum. Allah wi alaa on pen. Allah wi wonaa goonga. Naam. Ni wa ahallallahu al-bay'a. Allah kay dangni njeeygu, wa harrama riba, harmini riba. Aha. So gootum kay wattano. Naam. Allah ene dangni njeeygu, ene harmini riba, wadde hoto mbiya ko gootum. Naam. Faman ja'ahu, mo yetti ɗum, maw'izatun, oɗo wa'azu, min rabbihi, ummoraade e joomum, fantaha, woppi ñaamde riba, falahu, ene dagani mo kam ma salafa. Ko ɓenni kam ko o ñaamno heen. Naam. Ɗum kam moƴƴi. Eyyo. Yaaɓi. Ya. Kala ko o ñaamno e riba, ko adiide wiyetee ene harmi, Naam. o ñaami, yo dole jam. Naam. Aha noon, yo hattu. Naam. Yo dokko noon. Wa amruhu, yaafeede mo nde, ilallahi, ko to Allah. Kono wa man aada, biyaaɗo ne harmi, Naam. ñaami adan, rutti kadi watti ñaam. Naam. Ulaa'ika ashaabun naari, ɓe ngoni yimɓe jeyngol. Eyyo. Ɓe, Naam. hum, kañum en, khaliduna, ko saasooɓe, fiiha, e jeyngol. Yamhaqullahu riba. Allah ene momta barke. Naam. Riba. Kala ñaamoowo riba, Naam. jawdi mum mbatta barke. Abadan. Eyyo. A renndina haa ɓooya tan, duuñeeɓe kefta. Naam. Wannina haa ɓooya tan, gujjo naata toon nawa. Naam. Wa yurbi sadaqaati, Allah noon ene ɓeyda geɗe laaɓɗe ɗe. Naam. Ay ko laaɓi ko, Allah ne ɓeyda ɗum. Wallahu, Allah noon, la yuhibbu, yiɗaa, kulla kaffaarin, kala jeddoowo, dannoowo riba, asiimin, keewɗo bakkaat. Naam. Faajiri, ñaamoowo riba. Allah wi on ko lettoowo. Naam. Innal ladina amanu, ɓen ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah, wa amilu saalihaati, ngolli golleeji moƴƴi. Naam. Wa aqamu salata, ñiiɓe juulde, wa atawu zakata, totti asakkeeje. Naam. Lahum ajruhum, ɓe ene njogii njoɓdi mumen, inda rabbihim, to joomumen. Naam. Wala khawfun alayhim, kulol alaa e maɓɓe, wala hum, wonaani kamɓe, yahzanuna, ɓe cuno. Naam. Ya ayyuhal ladina amanu, e hey mooɗon goonɗinɓe Allah. Naam. Ittaqullaha, ndeentoɗee Allah. Wa zaru, ngoppee, ma baqiya, ko heddi. Naam. Mina riba, e riba, in kuntum mu'minin. Naam. Ɓayde kon goonɗinɓe Allah e goonga, ngoppee riba. Naam. Sabu neɗɗo goonɗinɗo Allah, watta ko jamirooje Allah waɗa. Naam. Tawi ko goonga, oɗon goonɗini Allah. Mbaɗee ko Allah waɗi. Naam. Aaya o jippi, ko nde riba wiyaane harmi. Naam. Kamɓe sahaabaaɓe ɓe woni heen ñamlunooɓe, ene ñamlirnoo noon. Naam. Ene ñamlirnoo muudo gawri, saɗa yoɓa muudo e Hamdaat. Naam. Ko noon ñamlirnoo. Mbi, eey, jooni kam tawde harmi. E alaa sago kam mamin njoɓe kam ko ɓenni ko kam. Naam. Ko ɓenni no min ngoppa. Allah wi ko ɗum kam mbiɗo en ngoppu. Naam. Kon keɓaani taw ko. Ɗum mbiɗo en ngoppu. Naam. Nan ɓe muudi ɗi tan. Ngoppe Hamdaatuuji. Eyyo. A, yiɗi ngon toon. Naam. Fa in lam taf'alu, so on mbaɗaani ko mbiyeɗon en mbar ko, fa azanu, ngannde, bi harbin, ngannde ko wolde, min Allahi, ummaade Allah, wa rasulihi, e nelaaɗo Allah. So tawi on njaɓaani, ngannde onon e Allah oɗon kaɓa. Onon e nelaaɗo Allah oɗon kaɓa. Naam. Ƴettee cabbi ngaron. Yo. Ene gasa. Ene gasara. Walamma nazalat qalu la yadullana bi harbihi. Nde aaya o jippi, nde Allah wi ƴettee kaɓirɗe mon ngaron. Naam. Ɓe mbi alaa, minen kay min ngalaa doole haɓde Allah. O wi ɗum noon, wa in tubtum, so on ngoppi, on nduttiima. Falakum, ne woodani kam, ru'usu amwalikum. Koye jawɗeele mon ɗe ñamlunoɗe ɗe kam. 100 ñamlunoɗe ɗe kam on keɓat. Ko amma ko fawro en ko, ngoppe. La tazlimuna, on tooñata. Ɓeydude ne wiyetee tooñde. Wala tuzlamuna, on tooñataake. Bi maana on ngustantaake. Wa in kana zu usratin, fa naziratun ila maysuratin. So tawi ko ñamaande. Wa in kana, so tawi njeeygu ngu yani. Ko zu usratin, joom baasal, yani ko baasɗo mo alaa hay dara, ko on njeeyondirɗa. Fa naziratun, ko muñande mo. Ila maysaratin walla ila maysuratin. Haa yaajeen. O daña tan. Muñanaama. Ɗum muñanaama. O daña. Ene muñe. Yo. Wa an tasaddaqu, so on njaafiima. Khayrun lakum, ɓuri moƴƴande on, in kuntum ta'lamun, tawa oɗon nganndi ɗum kay. Sa ñamlii neɗɗo, muñande mo nde ko farilla. Yaafaare nde noon wonaa farilla. Kono yaafaare ɓuri heewde baraaji. Ay ɗo, ene jogii geɗe ɗe ngonaa farilla, ɓuri heewde baraaji e farilla. Ñamlude, ɗum ko farilla. Yaafaade wonaa farilla. Kono yaafaade ɓuri heewde baraaji e ñamlude. Salligaade nde waktu yoni. Ɗum ko farilla. Kono salligaade ko adii waktu, ɗum ɓuri heewde baraaji. Nde wonnoo mbaɗɗaa ko gila waɗɗaaki ma. Ɗum ko ma waɗɗi ma ne mbaɗɗa. Waɗde ko waɗɗi ɗum. Waɗde ko waɗɗaaki ɗum ɓuri heewde baraaji. Faami de? Ay farilla. Tusubaar ene heewi baraaji. Kono naafila ɓuri. Nde wonnoo ɗum waɗɗaaki. An tan wela waɗi. Ɗum noon sa waɗaani ka keefeer. Gasi. Eyyo. Ko ɗum serti. Eyyo. Tege. O wi, o fil hadis, Rasulu sallallahu alaihi wa sallam, man anzara mu'siran. Kala mo muñani baasɗo. Ñamluɗa ɗum, muñanɗa ɗum. Aw wudi'a anhu. Walla wallina ga baasɗo, walla wada'a anhu, o yaafi baasɗo. Azallahu Allahu fi zillihi yawma la zilla illa zillahu. Ma Allah ñallin mo e ɓuuɓri mum. Ñalawma ɓuuɓri alaa so wonaa ɓuuɓri mum. Sa muñani baasɗo, a ñamli ɗum, a muñani ɗum. Walla a yaafiima ɗum. Ma Allah ñallin e ɓuuɓri, ñalawma ɓuuɓri alaa so wonaa ɓuuɓri mum. Ko yawmal qiyamati. Tege. Wattaqu, kule. Yawman, ñalawma, turja'una fihi ila Allah. Ñalawma mo duttotoɗon e mum, fewtude to Allah. Kule on ñalawma. Ñalawma ma ar. Ene fof ko to Allah. Eyyo. Kule on ko arata. Yawmal qiyamati. Summa tuwaffa. Yoɓe ñande heen kullu nafsin, kala fittaandu, ma kasabat, ko golluno. So tawi ko jam, njiya, so tawi ko goɗɗum, njiya. Hum, kamɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñetaake. A ustantaake moƴƴi, ɓeydanɗa bonɗi. A ɓeydantaake bonɗi, ustanoɗa moƴƴi. Allah jaɓata ɗum. Ya ayyuhalladhina amanu, e hey mooɗon gomɗinɓe Allah. Iza tadayantum, so tawi on ñamlondirii, bi daynin, ñamaande. Ila ajalin, fewde lajal, musamman, innangal, ganndangal. Allah wi faktubuhu, mbinde. Mbinde ɗum. Eyyo. Saɗa jogii bitik. Neɗɗo ari ñamliima e maaɗa. Kaaɗuɗon ko taaske o yoɓata. Mbinde. Kaari ñamliima e am sabba nanngam o. Yoɓata ko sabba, ñalawma sabba nanngam o. Wonaa aan joom bitik winndata noon. Alaa. Kanko o winndata, aan a winndata. O wi ko faktubuhu, mbinde. Ko yaa noddu goɗɗo. Wonaa joom bitik winndata. Wonaa aan ñamliiɗo winndata. Sabu ene waɗa juumre. Ko goɗɗo mo wonaa joom bitik, wonaa ñamliiɗo. Ko wal yaktub, yo winndu. Baynakum, hakkunde mon, katibun, binndoowo, bil adli, e nunɗal. Neɗɗo nunɗuɗo arata, winnda. O winnda kaalis taw o ɓeydata, o ustata. O ɓeydata lajal ngal, o ustata lajal ngal. Wala ya'ba, hoto salo. Hoto salo katibun, binndoowo, an yaktuba, nde winndata. So noddaama yo ara winnda, yo winndu. Eyyo. Kama allamahu Llahu, no Allah anndiniri. Wonaa ko jannguɗo. Ha o waawi winndude. Kanko ne hoto ɗaw ɗum. So yimɓe mbiima ara winndan min kay aɗa waawi. Aɗa winnda. Kono o wi mi waawaa. Eyyo. En kay yo won ko ɓurɗa. Tigi. Fal yaktub, yo winndu. Kono so mo winnda, wal yumlil, yo fid, allazi, on, alayhi alhaqqu, mo ngannduɗaa deweteeɗo ñamaande o ko on haalata. O daro e bitik he, kanko deweteeɗo ñamaande o, joom bitik o ne heɗi, omo heɗi, binndoowo daro. O wiya, min de mi ñamliima e Alaji Saada, pakken biskit. Ko 20 jarata. Alaji Saada ne heɗi. Oya wona e winndude. Naam. Haa gasa. Min kaaldi noon ko so lewru maayi mboɗo yoɓa mo. Ñalawma aset, naam, garoowo ɗo o, min kaaldi njoɓdi. Naam. O winnda. O yaha. Eyyo. O nawa kaayit o. Tigi. Wona jiiɓotaako de. Yo. Kono so tawi kanko winndi jooni, so winndi paquet tan ɗiɗi biscuit ko mbaawɗa heen. Ay woni. So winndi, sa yoɓii mo, o winndi a yoɓaani ko mbaawɗa e makko. Tigi. Ko goɗɗo winndata. Wal yattaqillaha, kanko binndoowo o ne, walla kanko pidoowo o, yo hul Allah rabbahu, joom makko so mo fida. Naam. Wala yabkhas, hoto ustu minhu e haqqe o, shay'an hay huunde. Hoto ustu e dara. Naam. Yo haal ko rewete ko haa laaɓa, binndoowo winnda. Naam. Wona haɓe njaha galle maɓɓe winnde. Alaa. Wona haɓa yaa joom bitig winnda. Naam. Alaa, ko ɗoon. O winnda kayitaaji tati. Kanko binndoowo o. Naam. O totta joom bitig o kayit. O heɓa kayit. O totta jewete ñamaande kayit. Naam. Tigi. Ɗi de Allah wi en mbaɗir. Iwaani noon ko enen ngoppi. Min iwaani ko enen ngoppi. Yewɓe ko ceero kañum fof kañum. Joom tawi tan. So wona heen saaji a yahat joom winnda. Walla winnda aan a yiya aan annda binndol a waawa winndude. Naam. Aan a annda ko winnda. Winnda ko wela so ko mbaɗa mum. Naam. So ari mi ko ɗum ñamliɗa nani mboɗo winndi. Miɗo winndi kay, sa winndi kay ko mbelɗa binndata. Naam. Ngal seedata, ngal seedata. Kadi jaɓata ɗum. Aan winndi ko kaake ma, aan rewata mi ñamaani. Naam. Kadi mbinnda. Ana kay siiraaki. Naam. Kay haalnaaki. Naam. Ko goɗɗo winndata. Aan deweteeɗo ñamaande kaala. Eyyo. Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan. Naam. So tawi deweteeɗo ñamaande o ko ɗaayɗo. Aw da'ifan, walla ko looɗo, ko cukalel. Waawaa haalde haqqe o. Naam. Walla ko nayeejo, sene haala wonta koye siññude. Naam. Aw la yastati'u an yumilla huwa. Walla kanko hoore makko o hattanaani fidde, sabu waasde mo nande ɗemngal. Naam. Binndoowo o. Binndoowo o, naam, ko jolfo. Kanko ko haal pulaar, o waawaa wolof. Joom bitig o ko jolfo. O waawaa wolof. Alaa sago wooda no wayi. Naam. O haalta pulaar kay tawde binndoowo nanata. Kadi joom bitig nanata. Naam. Alaa. O haalta koko nanetee ko. Eyyo. Ɗo, naam, fal yumlil waliyuhu. Yo addoy baam makko, walla wasiyu makko, walla miñiiko daro, tawa ne nana wolof. Naam. O haalana ɗum pulaar, haalana binndoowo wolof, joom bitig o heɗo. Naam. Bil adli, e nunɗal. Son ngayni, wastashiru, ceenne, sahidayni, seedeeji ɗiɗi, min rijalikum, wona winde tan de yihe. Alaa. So windaama, o windat seedeeji ɗiɗi ndaro. Naam. Nde windetee nde. Kaala e wolof, kaala e pulaar, wonde o ene rewami 70. Naam. O haala e wolof, joom bitig o heɗo. O haala e wolof, binndoowo o heɗo. Naam. Winda, enen seede ɗiɗi, eɗen ndarii keɗoɗen. Eyyo. Haa gasa winde. Naam. Hokkiten. Ene jiɓoyo. Tawa kadi ko hellifaaɓe. Naam. Tawa kadi ko juulɓe. Tawa kadi ko rimɓe. Tawa kadi wonaa ñaagotooɗo. Naam. Mbimi ñaagotooɗo wonta seede. Kaalis wonta. Tigi. Sabu siiraani. So o waawi ɗaminaade heen. Naam. O haala fenaande rokke. Sabu so wi jaɓa. Eyyo. So wonti jawdi tan o seerta. Fa in lam yakuna rajulayni, so tawi seedeeji ɗiɗi ngonaa worɓe, Naam. ronkaama dañeede worɓe ɗiɗo. Fa rajulun, ko gorko gooto, wa imra'atani, rewɓe ɗiɗo. Ɓeen ngara. Naam. Man tardawna, ɓe mbelaɗon, mina shuhada'i, seedeeji. Ɓe mbelaɗon to bannge seedeeji. Naam. Ɓe mbelaɗon diine mumen. Ɓe mbelaɗon nunɗal mumen. Naam. Yo, tigi. Holko waɗirte rewɓe ɗiɗo? O wi sabu an tadilla, so tawi majji ihdahuma, gooto e maɓɓe kamɓe rewɓe ɓe, so heen gooto yejjiti, fa tuzakkira, siftina, ihdahuma, gooto e maɓɓe ciftorɗo o siftina al ukhra, goɗɗo yejjiti. Naam. Waɗira rewɓe ɗiɗo ɓe. Waɗira rewɓe ɗiɗo. So oya yejjiti, Naam. mo yejjitaani o siftina oya. Eyyo. Wala ya'ba, hoto sala, as-suhada'u, seedeeji ɗi ne. Hoto ɗi calo, idha ma du'u, so ɓe noddaama. So ɓe noddaama, ɓe ngara ɓe ceetto. Naam. Hoto ɓe calo. Ɓe ngarta. Eyyo. Wala tas'amu, Allah wi hoto cakte. An taktubuhu, nde mbinndoton seedanfaagu ngu. Hoto cakte onon ne. Naam. Foti noon ko seedetee ko saghiran, ko seeɗa. Aw kabiran, walla koko heewi. Naam. Foti ko seeɗa ñamla. Foti koko heewi ñamla. Hoto cakte, mbinde tan. Naam. Ila ajalihi, haa waktu lajal mum. Naam. Zalikum, ay winndeede nde. Allah wi aqsatu, ɗum ɓuri nunɗude. Indallahi, to Allah. Naam. Wa aqwamu, ɗum ɓuri waawde semmbinde. Li shahadati, waɗande seedanfaagal. So winndaama, ɗum kadi ɓurata semmbinde seede. Naam. Aɗa seedi huunde. Huunde kadi winndaama. Naam. So a haali koko winnda, ɗum kadi ɓurata wallude ma. Eyyo. Wa adna, ɓuri ɓallaade kadi, alla tartabu, nde on cikkittaako e haqqe he. Naam. Ɗum ɓuri ɓallaade kadi nde on cikkittaako e lajal he. Illa an takuna. So wonaa noon njeeygu ngu yana tijaratan ko njulaagu hadiratan tawnaangu. So wonaa noon taw. Naam. Ka coɗɗo junngo e junngo. Naam. Ɗum ko tudirunaha baynakum, oɗon njiila hakkunde mooɗon, nda yeeyam, nda. Ɗum fa laysa alaykum junahun, alaa e mon bakkaar kam, alla taktubuha, nde mbaasaton winndude ɗum. Kono noon, wa ashhidu noon, ceerno. Naam. Iza tabayatum, so njeeyondiri, junngo e junngo, naam, seennu. Sa wi joom bitiki nda 100 yeeya pakke suukar. Naam. Yo seede daro. Seedeji kon seede yoɓima koy. Naam. Tottuma pakke suukar njaha. Eyyo. Hay so windaaka moƴƴi. Naam. Kono noon yo seedeji daro noon. Pour en cas, aɗa waawi yaade joom bitiki aan. Aan a ƴettuɗo pakke suukar ñande. A yoɓaani, alaa mi yoɓi, alaa, a yoɓaani holde. Ɗi tan ɗo ɓuri windi, a yoɓaani. Naam. Ene waɗa ñande kala. So waɗa huunde mi yoɓa. Joom bitiki e yiyaani. Naam. A satti. Naam. Ɗum noon waɗi ɗon ko seede alaa. Ko seede no wonno so wi o yoɓaani tan mbeɗa alaa. Naam. Ngam yoɓima kaare kaari ne tawa. Sa noddi tan Ablaye Mboydi ne tawa. Naam. Mama Lamine ne tawa. Tan ɓe nodde. Naam. No wayi? Aha, ñande kikiiɗe. Takkusaan aɗa ngummi jamaatu. Naam. Aɗa faati galle mon. A yoɓi ɗo pakke suukar, min kam min ndaar. Naam. Min sa ɗum alaa noon no mbatta. So wima yoɓaani tan e waɗ. Alaa mbawɗa. Eyyo. Allah wi, "Wa ashhidu idha tabaya'tum." Ceenne so on njeeyondiri. Wala yudarra katibun, wala shahidun. Wala yudarra, hoto lorle. Katibun, binndoowo o, hoto lorle. Naam. Wala shahidun, seede on, hoto lorle. Naam. Alaa. Woni lorlude ɓe ɗe. Ko haalde ko wonaa goonga, aan coonnooɗo on ngula ko winndaa ko, a lorli binndoowo. Naam. Ngula ko winndaa ko, a lorli seede. Naam. Allah wi hoto seede o lorle, hoto masalan binndoowo o lorle. Naam. Accee ko ɓe mbinndi ko, yo ɗum tabit tan. A sondude hoto wul. Eyyo. Sa wuli, naam, a dantu e tampere. Wa in taf'alu, Allah wi so on mbaɗi ko kaɗaɗon ko, fa innahu, ngannde ɗum, fusuqun, ko yaltude ɗoftaare, bikum, wonande on. Wattaqullaha, kulee Allah ko njamiraɗon, mbaɗon, ko kaɗaɗon ko ngoppon. Naam. Wa yu'allimukumullahu, Allah ene janngina on maslahaaji diineeji mon. Wallahu, Allah noon, bi kulli shay'in, kala huunde yo huunde, alimun, ko gannduɗo. Naam.